meɗen yara yeeso. Bundu wondo. Ah. Ko zarde. A ɓulli dal ndiyam ɗam woɗɗi ɗum ne woɗɗoyta ko. Affaire wakki kile ki woni ɗiɗo. Kilo itade tempi. A tiiri. Ko waji en mbaɗata supu kañum. Bravo. A leggal tiiri leggal. A futti. A toggo. D'accord, d'accord. Kañum wonɗo. Kañum wonɗo. Ah, ɗum woni baɗi ɗum woni tiiro. D'accord. Joni ɗum kañum ɓuuri wade heɓata ko ladde Sénégal ko Guinée gar. D'accord, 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 d'accord. Ha joni eɗen continue kajuji ɗe. A tiiri naturel no woodi. Ko tiiri naturel. Jen. An kay haalata. Non non min ke jimmi tan ko hollede an dakkaji ɗi taw non. Ladde kay ni hawni ayi. Ardo to nana. Na. Ay kilo. Yana wala am samule mbot non. Joni ɗum ɗo fof ko an deke kañum. Te kañum yoɓetay. Ala yoɓi kala hen. Sa tawi ala hatta ala apa hen ko jotta jahana haaji. Tan. Donc ande won ko jogui de. Te darkas de kay non bay.
ladde maɓɓe ɗum ɗo heddi nan simple ay ko ere en ay ere ɗum ɗum ko eeren cingol en bembeji ɗum jokkodira yaltire ɗum ɗo ladde ɗo woni joni kamɓe kala to waɗi boowal ɓe ngawa hen ko darkas ay so gari jon ɗum en so gari on ɗo jon biɗa kam kalda e lewatere ɗum coppaɗe ha laaɓa ɗum coppini ha gasi ɗon ɓe ngara ɓe jamire ɓe mbattum gasi ɗum mbaɗo gasi ni so joom soppi leɗɗe ha gasi wattata ko darkas awol waɗa gori gori so awi ɗum wona remde e nder duuɓi tel duuɓi nayi ta ɓe daɗi ɓe kefta ɗon nokku o kadi jawta kadi jaaha joomum yaha kadi yaha lewya bañgo eyi ƴewya gese kokko kadi waɗi ladde ɗe fof a toppita noon ɗi metti e tan toppiɗa ha daɗa ɗum kalta e lawol ladde maɓe ɓuuri hewde ko hoore waɗi kamɓe onoɓe kalde sa toppita a watta ko nder taƴan jomum ni kadi ko nder lekki en ko joomum foti awde andani min ala enen kadi so joomum sopira gasi ni eyi enen tenen tan nden so walla mbaɗi timmoji en tan e kamɓe ɗon ɓe gandani ay ay minen ga ko nayi o jakkato hako safar ay ay wolɓe weeso ari ga ɗo jon koko danda ko reena leso no hala ɗiɗo hala ha daɗi joni hande ɗiɗi daɗi jawata yahora mayri o gandani men de kamɓe fof a fami majjuraji awoy ladde Guinée Bissau ɗum ɗo ko ali dakke ali woni kamɓe mbiyata ɗum uuraji nani koye ladde tan woni donc ala jeeɗo eɗen continue quoi e nder ladde Guinée Bissau eyi e motoji fof
Sukabe Madina be yonti dental men ligade wuro me